mi yidano ruttade e chronique sifa hôpital Maguedlo mo Linguér do welsindare ben safrobe tiabino mayde fodde tigguji nayi 10 avril 2021 besngu Linguér nabi ngoyino njurum sabunden mayde din tigguji chumdi ha koñi 10 avril 2022 astu soxna heddi tonto hôpital Amadou Sakhine Mbaye Moulouga mayde yurminindi mettunde hamnindi eskey ciudi tiafrirdi men ngonti damal mayde do doge wadi do ina hucce wodani holto faya won ko fotani wonde won ko hanani wonde hôpital wona nokku mayrudo hôpital wona cinkal e yode nawarton neddo hôpital ni wona sibade ngaluji mahira tiafro wadedata pular haali ciudi tiafrirdi tiafrata nawado fof artata hayso arti sellata wona ni de foti wade mataw non koy astu soxna feñi kono dedo gede wona Amadou Sakhine Geytan woni senegal fof ina wayande welsindare safrobe men ha won hen ciubi ko maydude e rafiji mumen sabu anji o koy potatero e ciudi tiafrirdi men hanki wiyeteno ko nyawdo holaki Allah kono hande den inde way lima wonti nyawdo holaki tiafrowo no foti yimbe nawi koy mumen hôpital ngarti ina kasna mbirtina galleji muyen nawa genale mayde ko damal ala mo rewata e maggal nam kono so damal mayde natti uddade ina jari namdade yonani fawde kule yowde wala lomtinde ben welsindibe ha njobi pitali hecci hanki wonno ko pikin hanki ko tonto Linguér hande ko to Louga jangone ko holton de welsindare jogori fenji e ciudi tiafrirdi men.